weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique waktuji nogas yoni ɗo e haalirde weltare TV kono waktu yoni ha toon to gurel daw nammadire beeli Kawsara Tata Bathily Alana kono waktu yoni ha toon to jeekulana yonti kabaruji e demgal Pular ñalamo ko jesɗare alarba mbiyen jeeɗiɗi lewru 7 avril hitandu ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho ina jeeya e gardidi kabaruji men e nder guinde Sénégal ma en kaale gonka dafu Covid-19 e ñalamande o capanɗe tato e jeeɗiɗi yitaɓe hesɓene gondi e dafu Covid-19 to leydi Mauritanie batu gadorangu jagorɗe joɗima e ñalawma alarba hande o e gardegol horejo leydi ndi Mohamed Ould Seck El Ghazouani leydi Mali no holliri gardiɗo sembeji Mali ɓe mbari fodde jeegomo e ɓen wiyeteɓe djihadiste en ɗum ɗon waɗi koto diwan biyeteɗo Ségou ma en jaaha toon to Rwanda Djibouti Benin Éthiopie bisimilla moon e kettogol sondirtani joni joni piren pacciren الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون batake jam gondaɗo hono Djiby Ali Dia almami juma aten ko mawnuma duttiɗo Moussa Dede Dia to aten ko mawnuma duttiɗo Amadou Boubou Dia to leydi Gabon Samba Djini Dia to aten Amadou Sileya Ba to leydi France Abou Siley Dia to aten kamɓe kala eɓe denta eɓe ngullo dendagal bandiraɓe sehilaɓe hoddiɓe kala ustare jinnaɗo mabɓe gorko hen banggue mawniɓe hen banggue miñiɓe hen banggue biyetenoɗo Elhaji Ibra Dede ko kañum wonno mawɗo wuuro caskono berlela o yalti aduna koto butel mita ñande aleta ɓennuɗo ko ñande altini noon o wirnoya to aten yettiniɗo wulango noon ko musidɗo men Moussa Djeyni Dia gorko mo aten tawteɗo e oɗo saaha joni e nder leydi Gabon dow inde ceerno Habou Diallo horejo heblo sukaɓe Afrique en nuldi dendagal duwawuji men dendagal ɓesgu makko kala nde Allah yurmotomo yaafoma harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. ceerno Djiby Sy ko safriyanke wittiyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko moƴƴuɗo longal bawɗo l'istikhara laaɓaɗo halwa ceerno Djiby Sy ne jogui safruji ne jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi a ƴetti ɗum fodde 13 rafine yalta ma ha laaɓa fannu keddiɗo o so tawi a ƴetti ɗum fodde 19 rafine yalta ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ene jogui pegge omo jogui usula omo jogui siroji pewnaɗi bawɗi neldede kala leydi e kala continent mo neɗɗo woni ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum yiɗi waɗnede l'istikhara kala nodduɗomo walla ɗaccuɗo audio yo ɗaccu inde mum inde nene mum so tawi o ari o jaabo ɗum ha cikka mataw ko nder ɓernde ma o hoɗi ceerno Djiby Sy ene yawra rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ɓe darottake omo yawrani kadi weddaɓe korte e waɗaɓe mbaɗaɓe badnal kala ceerno Djiby Sy ne yawi fitta ɗum ha soro ladde ceerno Djiby Sy ene tawe nder Nouakchott base makko mawɗon tawe sara jeere nettet sa ari ha to jeere nettet so tawi a waɗi 47 22 80 84 ma hawre ceerno Djiby Sy ceerno Djiby Sy kadi ene jogui base muɗum ene tawe nder leydi Mali tawete toon ko miñi kono wiye ceerno Samba Sy numéro mum ko 00 223 90 22 94 71
ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilele mum yo gandu wonde marchandise uji e leɗɗe kese pul ngari joni joni. ceerno Djiby Sy kadi ene andina dendagal bandiraɓe kala garowo arande safaruji mum nde jomum so ronkani addora bidon mum 5 litres walla addora siwo muɗum so waɗi safaruji mum hano hannirta ni. ceerno Djiby Sy komo Allah luɓi hande gandal cafrowo yimɓe ha cella ɗum noon mbadden dando faade makko. kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. caggal calminali ko jettore e ñagana don Allah jami cellal kisal en jettigen dokkuɗen hattan mboɗen jotade ɗo e ayaw men weltare TV ngam kumpital to karallagal to ko Saydou Bouba yesadir nde ko musidɗo mon Amadou Alassane Dia kabaruji ɗi puɗɗoroɗen e nder gendi Sénégal kalen ko fate gonka dafa Covid-19 woni coronavirus e ñalde hande nde hono no holliri jagorɗo kalfinaɗo cellal gendi ndi ko yimɓe temedde jeetato e capanɗe tato e jeeɗiɗo goni kay holkisanoɓe so tawi gondani e dafa Covid-19 yitaɓe hesɓe ñalde hande ɓe ko capanɗe tato e jeeɗiɗo ɗum ɗon e nder temedere nde ƴettuɗa kala ko nayyi piccal nogas e jeenayyi gondi e dafu ngu tawi ko kamɓe capanɗe tato e jeeɗiɗo yitaɓe ñalde hande ɓe koni ɗum feccori 13 ɓen keeɓi dafu ngu koto banggue jotodiral manam jotodirɓe wondunoɓe dafa Covid-19 tawi koye mbadi gandadi amma so tawi ko nogas e nayyi ɓen keeɓi rafio koto banggue rendo woni communautaire yimɓe raɓaɓe tawi hay goto anda holla dabde ɗumen ɓen kadi ɓuuri hewde hen koye nder Dakaru lamorgo guindi Sénégal woni kay ko yalti Dakaru tan ko yimɓe tato tawi kay goto ko toon to wiyete Ziguinchor ɗiɗo ko toon to wiyete Mbour e nder waktuji nogas e nayyi e jawtuɗi ɗi capanɗe jeegomo ɓen kay e kefti cellal mumen no hannirta ni o saaha joni nogas e joyo ɓen ina tampi ko ma ballite to banggue foofango yimɓe joyo kamen mbasi pittade mumen e nder waktuji nogas e nayyi e jawtuɗi ɗi e nder hen doggol wonduɓe dafa Covid-19 e nder guindi Sénégal ko capanɗe tati e jeenayyi ujunere temedere e capanɗe jeegom e nayo tawa hen capanɗe tati e jeeɗiɗi ujunere temedde jeetati capanɗe jeetato e jeetato kefti cellal mumen no hannirta niyata ko fodde ujunere e yimɓe jeeɗiɗo ɓen kay e mbasi pittali mumen o saaha joni tawate e nder cuuɗi cafrorɗi ɗi ko temedde ɗiɗo e yimɓe joyo en goɗɗata ko fati e dafu Covid-19 kono ɗo kadi kalaten tan koko fati to banggue cellal tawi ko finoɓe toon to wiyete Sadio ɗum ɗon waɗɗani wuuro wiyetengo Mbour ko fodde kiloji capanɗe nayyi e jeetati noɓe mbiri kamɓe no saaha joni de yidde mabɓe ko waɗanede centre de santé woni kay tawi ko nokku to banggue safara e nokku mabɓe o hono no holliri on mbiyeteɗo Ndeye Awa Ndaw tawa kay ko goto e sage-femme on ɗon holliri tan ko gonɗon wuuro wiyetengo Sadio de ina tawi e caɗele tawi noon koto banggue cellal ngal o holliri kay e yoga e safroɓe ɓe ngala ɗumen hay to banggue médecin ko goto ɓe jogui ɓe cohli kadi e tawi ko nokkure wallitoreɓe to banggue ɗum ɗon ko wiyete cellal saabu so tawi yoga e rafiji keeɓi ɗon neɗɗo ko ma nawe toon to wuuro wiyetengo Touba ɗum noon ina woɗɗi no fewi ko fodde capanɗe nayyi e jeetati kilo joni o kay ɓesguji ɗi woni ko namdoto laamu guindi Sénégal ko nde wallataɓe e nokkure to banggue safara on ɗon nokku tawi ko woni conseil économique social kam e environnemental e gardugol on ɗon biyeteɗo Idriss Seck kamɓene de maɓe mbaw joɗade tawi ko on ɗon saison mabɓe ordinaire tawi kadi ko garwanijo to banggue vision conférence ɗum ɗon kadi waɗata ko ñande jeenayyi nduɗo lewru avril ndu gonɗen ndu e nder hen noon ko maɓe kal ko fati to banggue o saaha joni ɗalle ɗe woni kay immigration hani to banggue golle sukaɓe e ko fati kadi to wayno Jolayru to kewi hani to banggue diƴƴe ɗum ɗon foof de maɓe mbaw wawde yewtidde mun o saaha joni so woni kay ko caɗele hol peeje mbawaji ƴettede ha ɗum wawa dañanede cell safara no hannirta niyete e nder hen ma tawtore ɗum jagorɗo kalfinaɗo ko fati e sukaɓe on ɗon biteɗo mam nene Fatimata Tall e wondude kay
e jagorɗo kalfinaɗo ko fati e diƴƴe woni e Serigne Mbaye Thiam kamne kayen ma waw tawtorede nden ɗon jonde ɗum ɗon noon e on ɗon mbiteɗo Samba Sy taw kay ko kam woni jagorɗo kalfinaɗo ko fati e golle e nder hen tan ko yidde kadi wawde o saaha joni ƴewande ɗen ɗon gueɗe foof so woni to banggue golle ɗe ha to banggue diƴƴe hani e ko wiyete yo layro kam e ɗalle ɗe kala wawde kadi dañande ɗumen safara beele wawde kadi rewnude ɗum e mbadi ɓurdi ngarɗude to Kolda wona haala ɗalle haalate toon kay teska toon ko guila ndu lewru avril daari ko nguleki ɓurtuki teska e on ɗon diwan noɓe kolliri de o saaha joni de ñalawmaji ɗi hayso tawi noon ko seeɗa hedde korka kono kadi eɗin ɗon ñalawmaji de eɗi karti no fewi to banggue nguleki wadde kay e sosoɓe hewɓe so ndenaki tan e hikko de ma kay ƴettu peeje gam wiide kay mbawata horde ɓe kolliri tan e nder ñalawmaji ɗi nguleki ki no fewi ɓurti no fewi ko ɗum woni kay ɓe mbaɗi erango saaha joni ko yimɓeɓe nde mbawata deccude ko saahaji gulɗi ɗi nde mbawata kadi deccude kamen mbasa hirlade e ɗin ɗon nangueji saabu ɗum ɗon de ina wawi wonde sababu yogo e ñabbuli kewɗi ɗum ne kadi ɓe rima surtout kadi e cukalon kon nde mbawata kadi toppitede yimɓeɓe mbawa kadi yarde diƴƴe e kala saaha beele wawde rende cellal ɓalli mumen ɓe kolliri hay nder jammaji ɗi ni yogaɓe mbalata kay ko weykinade e boowal ngam jaɓɓade hendu ɓumdu to ɓen ɗon tawi koto banggue goɗɗo ko ɓen gollotoɓe to jagordo halfinadu ko fati e culture woni kay to pinal kam e équipement rural kamɓene de ɓe kolliri tan e nder ha joni sitting moɓe mbaɗi tawi koye ñalawma hanki o e nder henne tan ɓe kolliri o saaha joni de so renaki koɓe waɗoɓe greffe tawi ɗum ɗon nde wonata ko 72 heures balɗe tati ɓe namdoto koko wiyete indemnité woni kay ɗen ɗon gueɗe to banggue belnari ndiɓe poti wawde hebde kono kadi wawde moƴƴitinde wonande ɗen ɗon golle mabɓe no hannirta niyata sen gummima leydi Sénégal paden koto leydi Mauritanie kalene accident musɗo badɗo ɗum ɗon ko kikiɗa hanki o lawol hakkude Nouakchott e wuuro wiyetengo Rosso tawi kotoji ɗiɗi hinde renol ko kamen mbawi felɓodirde tawi noon he goto mino ko Nouakchott goɗɗo mino ko toon to wiyete Rosso accident waɗi koto wiyete 40 to wiyete PK 45 woni sababu yimɓe nayo mbasi pitali mumen nayo gañima o saaha kamɓe gañiɓe ɓe hani e wasɓe hen pittali mumen ɓe kala ɓe mbawi nawede toon to cafrorɗi ɗi Nouakchott gardiɗo nden ɗon fedde tawi ko toppitinde ko fati e jayɗe e nder guindi Mauritanie woni happa biyeteɗo Hussein Wul Meddu o joɗodima ɗum ɗon koye ñalawma mobare hanki jeegom lewru avril e nder Nouakchott wuuro lamorgo ngo e joɗaniɗo ɗo leydi Maroc biyeteɗo Hamid Sabara e nder jonde mabɓe nde ɓe mbawi kay ko yewtido saaha joni noɓe mbawi wadde haaɓe mbawa ɓeydade to banggue jotodiral hono to banggue communication hakkude guendi Maroc kam e leydi Mauritanie mennoɗo wonde hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Ould Abdoul Aziz kankone hollitama tan o saaha joni omo yiiɗi tawtoyde on ɗon parti woni kay e kanɗon landa dawrugol mbiyete ko ribat tawi noon ardi ɗum ko biyeteɗo Sadna Wul Loyd e nder hen hollitama tan o yiiɗi kay o saaha joni ko wawde tawtoyde on ɗon parti beele tan wawde gollodirde e muɗum to fannuji ko fati e jojjande kam ha joni e ɓeydude e mbawkaji wonande kay e yonto e nder hen hollitama kadi e wone saahaji kewɗi kanko on ɗon mennoɗo hoorejo wonde hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Ould Abdoul Aziz yiyama kay omo yalta e nokkure to joɗorde kanɗon landa omo yaadi e go mennoɗo wonde kay jagorɗo makko ko fati e gueɗe caggal leydi Mauritanie biyeteɗo Selkou Ould Ahmed Sidbi ha joni e nder guendi Mauritanie keddoto ɗen ɗum ɗon kadi ko accident waɗi ɗum ɗon tawi ko toon to diwan biyeteɗo Tire Jamour ɗum ɗon de ko terrain goto ko kam kay e feru e ɗum ɗon ko auto ferodiri tawi koye wago on ɗon train hollitama tan neɗɗo goto kay wasi hen fittanno mum goɗɗo kadi wawi gañade hen gañande tawi ɗum waɗi koye hande e alarbare nde subaka muɗum
ha joni e nder gendi Mauritanie kettotoɗen tawi ko procureur république toon to Wiliya biyeteɗo Hodel Sharqi kanko biyeteɗo Mohamed Wul eb Wul Ikebe Duru holliri o ardima ɗum ɗon koye ñalawma hannde o to wuro wiyetengo nema duppugol ɗum ɗon nde ko ɗen gueɗe ɗaynoje woni kay e drogue hono no holliri ɓe mbawi duppude gueɗe kewɗe tawi noon ko drogue ɗum ɗon noon ko fodde 14 kilogramme e ko eɗen ɗon gueɗe kay ɗaynoje tawi o holliri kadi wawno jaggude ɗum ko ɓen dadiɓe toppitiɓe to banggue nden ka laaɓi ɗi hani e haɓade kala ko fati e ɗen ɗon gueɗe ɗaynoje waɗi koye tawtorede hakem mo de wuuro wiyetengo Nema kam e maire commune mo Nema e wondude kay e yogaɓe joɗaniɓe laamu ngu sen gummima leydi Mauritanie Duru holliri e o ardima ɗum ɗon koye ñalawma hannde o to wuro wiyetengo nema duppugol ɗum ɗon nde ko ɗen gueɗe ɗaynoje woni kay e drogue hono no holliri ɓe mbawi duppude gueɗe kewɗe tawi noon ko drogue ɗum ɗon noon ko fodde 14 kilogramme e ko eɗen ɗon gueɗe kay ɗaynoje tawi o holliri kadi wawno jaggude ɗum ko ɓen dadiɓe toppitiɓe to banggue nden ka laaɓi ɗi hani e haɓade kala ko fati e ɗen ɗon gueɗe ɗaynoje waɗi koye tawtorede hakem mo de wuuro wiyetengo Nema kam e maire commune mo Nema e wondude kay e yogaɓe joɗaniɓe laamu ngu jonde adorande jagorɗe guendi Mauritanie joɗima e ñalde hannde nde alarba 7 lewru ndu gonɗen ɗo e gardugol hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Wuld Seck Ghazouani pellite mbawi ƴetteden kono kadi to banggue yoga e jagorɗe wawi waɗede kadi to wawi e toɗɗede wawi kadi wadde waylo wayloji e to woni e nokkuji ma en gartoyi on ɗon fannu garen e ndafu Covid-19 hono no holliri jagordu cellal gendi ndi e ñalawma alarba hannde 7 lewru avril hono no holliri jagordu cellal ndu ko yimɓe 19 woni kay e yitaɓe hesɓe tawi ina gondi e ndafu Covid-19 neɗɗo goto ko kam wasi fitandu mum e nder ɗi waktuji 24 e jawtuɗi on ɗon biyeteɗo Mama Aissata Lam kam o wawi e joɗodade ɗum ɗon koye ñalawma hannde o e nder Nouakchott wuuro lamorgo ngo e délégation tawi ko société financiére international woni kay IFC ɗum ɗon noon waɗi koto nokku gollordu makko to kanko kay ardi to banggue promotion des investissement e nder gendi Mauritanie e nder jonde mabɓe nde noon ko beele kay e to banggue jotodire ko fati e banggue ɗen ɗon jotodire e to banggue nden ɗon fedde wiyetendi FC e nder gendi Mauritanie Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. sen gummima leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Mali tawi ko ɓen koniyankoɓe gendi Mali wiyeteɓe Fama woni force des armées malienne kamɓene ɓe kolliri ɓe mbawi yoɓade pittali fodde jeegomo e ɓen waɗa buniyankoɓe woni kay terroriste en ɗum ɗon waɗi koto diwan to wiyete Ségou yaltini kabaro ko chef d'état major armées o ko kam kay wawi yaltinde on ɗon kabaru woni gardiɗo sembeji ɗi holliri tan de ɓe mbawi kay e jaggodirde tawi ko ɓen ɗum ɗon ɓen ɗon dadiɓe ɓe gendi Mali mbawi jaggodirde wadde buniyankoɓe kiloji 10 wuro wiyetengo manjaki ɗum ɗon tawate koye nder diwan biyeteɗo Ségou koye nder ndin ɗon mbadi tan koninkoɓe leydi Mali wiyeteɓe Fama jooɓi pittali fodde 10 e ɓen wadda boniyankoɓe kadi ɓe keftani ɗumen ko heewi e banggue matériel uji tawi noon koto banggue haare ko fati e ɓeydugol prix ji ɗum ɗon de ko cogguji nguura e nder gendi Mali ko seeɗa tan heddi e ndu lewru tawi ko tedduno ndu woni korka kono kadi holliram tan de tawi ko ɗon front ko fati e contrôle la vie chère woni kay ɓen dariɓe ngam haɓade kala ko fati e gurdam cattuɗam manitiɗam to banggue ɗin ɗo no cogguji kamɓe ne ɓe mbawi wadde point de presse
kuccondiral hakkunde mabɓe jaydiyankoɓe o saaha joni kay woni yidde mabɓe ko on jagorɗo kalfinaɗo ko fati julagu mo gendi Mali biyeteɗo Haruna Niang nde woppata golle muɗum saabu kay ɓe kolliri caggal o wawa ardade ɗum ɗon jagorɗo yo woppu goɗɗo wawa ardade beele wawde wallude ɓesgu Mali e gurdam newiɗam saabu ɓe kolliri o hollirino yoga e to banggue cogguɗi ɗiwstama ko wiyete nebam kam e sukara ha e tew eno wondi e mburu fof o hollirino ɗum ɗon ne wawino ustede kono e wiide mabɓe ɗum ɗon ala fof ko gonɗi hen ha ɗo ɗin ɗon cogguli ina ɓeydade e nder guendi Mali to paaden ko leydi mbiyetendi Rwanda on ɗon hoorejo woni Paul Kagame kanko kay e joom suudu makko ɓe gardima ɗum ɗon koye ñalde hande nde ñalngu wattowo duuɓi ɓe mawnini ñalawma battowo duuɓi nogas e jeeɗiɗi ko kareli musɗi mbanno toon to leydi mbiyetendi Rwanda tawi kay ko gila hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e nayyi haareji noon tosɗi no feewi caabinoɗe ha fodde capanɗe jeetato ujunere neɗɗo mbasi pitali mum e nder lebbi tati tawi ɗum ɗon wanno koye lewru avril e lewru juillet hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e nayyi toon to leydi mbiyetendi Rwanda hakkude ɓen wiyeteɓe usti e wiyeteɓe uti en tawi noon saabinoma de kareli leñamagu ɓesguji kewɗi mbasanoma hen kono joni o kay ngal ɗon bellital wawi wadde no hannirta ni kono kala hitande ɓe mawni on ɗon ñalngu gam siftorde ɓen ɗon wasnoɓe hen pittali mumen kono kadi e sembinde to banggue bellital wonande leydi mbiyetendi Rwanda to leydi Djibouti Afrique e woteji muɗum toni de kadi tawi ko kanko on ɗon gardiɗo leydi Djibouti ko kanko goto tan foɗodirta e goɗɗo on ɗon kamne ko to banggue lundiɗo mani to banggue neɗɗo kay mo wona gandaɗo saabu tan to banggue lundo andago ngo kamen kala koko geddi ɗin ɗon sumgoji jogorɗi wadde ñande aljuma fande ɗo nde kanko on ɗon tawi ko gardinoɗo leydi ndi biyeteɗo Ismaïla Omar Gilla tawi moɓe mbiyata IOG ko kam foɗodiroyta e on ɗon biyeteɗo Zakaria Ismaïla Fra on kañum wona gandaɗo to banggue dawrugol politique kanko hoorejo o ardima guendi Djibouti guila hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeenayyi faade joni o hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeegom o wanno lawol makko jeego ɓiwol woni kay lawol makko joyi ɓiwol woni kay 5e mandat e nder guendi mbiyetendi Djibouti to leydi Éthiopie toonne kadi tawi ko batu jonde jagorɗe kalfinade ko fate gueɗe caggal leydije ɗum ko ɗe leydi Égypte kam e leydi Éthiopie leydi Soudan kamɓene jonde mabɓe ɗum ɗon wanno ko toon to Kinshasa wuuro lamorgo leydi mbiyetendi Congo Kinshasa batu ngu uddi e ñalawma hanki o tawi noon hay nanodiral gotal kay e dañaka ɗum ɗon ko caggal nde leydi mbiyetendi Éthiopie waɗi e o saaha joni woni kay e wadde barrage e gon maayo wiyetego maayo Nil gonɗon maayo noon andago to banggue tariha tawi noon leydi Égypte ina wiya ko kam jeeyi kadi leydi Éthiopie ina wiya ko kam jeeyi ko noon kadi leydi Soudan ina wiya ko kam jeeyi wonno yidde hoorejo leydi ndendandi démocratie yankori Congo Félix Tshisekedi ko beele kay eɓe mbawa famodirde beele jaam ina arta hakkude mabɓe no hannirta ni kono kadi hollitama tan e nder jonde mabɓe nde hay pamodiral gotal kay heɓaka hen ha joni keddotoɗen koto banggue ɗen ɗon caɗele sumgoji e nder dunde Afrique ko ɗum kay woni ko teskate e kala saaha to leydi mbiyetendi Benin kamne kayne fayi koye sumgoji hoore leydi yagal ɗum ɗon ko ñande 1 lewru avril ndu gonɗen ndu tawi on ɗon hono gonɗo hoorejo leydi o woni Patrice Talon kam kay arno e gardigol leydi mbiyetendi bene guila hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeegom e nder henne de yoga e sukaɓe ɓe mbawi tellade booli e ñalde hanki nde duppi yoga e nokkuji kadi mbawi duppude ponoje kono kadi uddi booli ɗi kadi to banggue ya garta saabu noon hollirde mette mabɓe faade on ɗon Patrice Talon to ɓe kolliri kay ko guila o ari e gardigol guenni ndi o wawi wadde peeje kewɗe beele hadde yoga e lundiɓe jeede e ɗin ɗon sumgoji hoore leydi yagal beele kay o wawde fandinande hoore makko manda makko paado arde ɗum ɗon de to wuuro wiyetego Save koto banggue rew ndin ɗon leydi mbiyetendi Benin ko toon jeeya
on ɗon biyeteɗo Buniyayi men noɗo wonde horejo leydi ndi tawi ni ko lundiyanke o yimɓe hewɓe mbawi tellade toon e booli ɗi duppi e yoga e nokkuji kono kadi to banggue ya garta ha to witte Simboti e nokkuji kewɗi ko wayno Diassa e ko nandi hen kala ko noonne hayto Cotonou wuro Lamorgo faggudu Benin kamne kayne wawi wadde seppuji ɓe kolliri tan ɓe mbawi yiide on ɗon jamma altino kode boɗejo firtata tan ko sukaɓe ɓe mbawi kay duppude jeygueji e no fewi ko ɗum tawi ko hollirde mette mumen e ɗin sumgoji hoore leydi yagal paaɗi musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe heɗiyankoɓe weltare ɓiɓe fulde andu diine ma e daroɓe ayawo weltare TV ko ɗum woni komin tonga noon kabaruji e ɗemgal Pulare kikiɗe hande o on ñagama yafuya to banggue karallagal ngal wonno yesade nde ko musidɗo moon Amadou Alassane Dia to karallagal lawre YouTube ko Seydou Abouba gorko mo likisayba gorgol karallo bawɗo golle min dokkatonaadi ko ñalawma janggo sawri e welede gueno yo jamal hiranen on jarama e kettogol